Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla mon roɓindu jaydeli mon no dañirten ɗum subaka foof amin daña weltare huccidde moɗon subaka foof ɗum noon bandiraɓe ɗon gondi hen e bani mon debbo sehil mon Aissata Ndiaye e wonde banum gorko Amadou Moussane bisimilla ma Amadou mbani mba banum debbo yimɓe kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Yaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi on calminama on bismama Aissatou en mbima tan aljuma moƴƴo malaɗo saabu hande ko aljuma caggal balɗe 5 tampere kono mbiɗa yannama fofto e balɗe ɗiɗɗe inchallahu rabbi kono ɗum ko mi andinma goɗɗum kadi Pindi TV dañi tokara men asatini Amadou ko noon tigui Pindi TV dañi tokara mataw tan ma Pindi TV innoy ɗum inchallah hayso tawi kanko mo inni hoore makko en ganda noon taw ko jawdi walla taw ko ngaari o wari kono kam no wawi fof kam Pindi TV dañi tokara Aissatou nden tigui en min dañi hen weltare ma Amadou arta ɗon e tokara Pindi TV o haldana en ha ɓuura labtude ceer ɗum noon wadde Amadou en garat tan e robbindu jaydeli meɗen puɗɗoreɗen Le Soleil ko jayde gendire jayde yaltore kala subaka jayde noon ari koko fate banggue jangde towde ɓe ganduɗa ɓe kay keeɓino tigui hono bakuji mumen e ndeɗo hitande holitama kamɓe kala ɓe nawate ko e ha joni université ji prix hono public mbiyen woni université ɗi ganduɗa ɗi ko laamu ngu tigui jeeyi ɗum ɗum ɗon noon haali ɗum ko jagoɗo kalfinado jangde towde hono Cheikh Oumar Anne Le Quotidien site quotidien kañumne ari koko yewti ko e on ɗon fannu tigui woni hitande 2019 2020 ɓe ganduɗa ɓe ko ha joni nodirteɓe les nouveaux bachelier kañumen tan joni o ma nawe e université ji publique ɗi ɗum saabi noon jayde wi laamu ngu joni o koko tan falinidade ɓe ganduɗa ɓe ko établissement ji privé ji ɗi caggal Sud Quotidien L'Observateur L'Obs nden ɗon jayde ko jayde groupe Futur Média kayɗe nde arti koko yewti ko e goɗɗum ko fate banggue ko nangganoɗo ko to hono to banggue drogue woni nangganoɗo toon to protonome de Dakar hollitama noon wonde ɓen ɗon Europe naɓe nayo kala keeɓi wellitare kamɓe ɓiɗɗiɗo almanaɓeɓe e ɗiɗo Italie naɓeɓe kala ɓe gaccitama ɗum noon ko caggal nde procureur kam e mawɗo ñawaɓe o holliti wonde hay ha joni yiyani tigui ko wiyete ko preuve e ko fate banggue ko kamɓe tigui tekkindodi on ɗon drogue Libération ko hen tigui arti e kanɗon lana mawka jofnoko ɗo e kaggulade wuuro lamorgo ngo Dakar tawi noon ina waɗi ko tolni e tonoji walla mbiyen ko tolni e kiloji kewɗi tawi ko chanvre woni drogue ɓe ganduɗa noon ko couple almanaɓe ko noonne kadi italnaɓe ɗiɗo gaccitama o saaha ɓe gummima tigui e juuɗe ñawoɓe Jayde Tribune Tribune kañum ari ko e dawrugol Aissatou ko fate banggue ko ganduɗa ko ɗum woni caɗele kewɗe woni tan ngakkere walla mbiyen guittugol hono hoorejo jagorɗe hani e gueɗe baɗe noon hollitama noon jayde wi ko Macky Sall e oɗo saaha tan kañum tigui e waɗi kidnap ɓe ganduɗa ɓe ko jagorɗe muɗum manam kanko tan joñiɓe oɗo saaha foof noon ko gam tan ha joni o moƴƴinde gonka leydi ndi guila tan e ha joni wadde mise en œuvre ko wiyete hono phase 2 et plan Sénégal émergent woni eɓɓore Sénégal ɓamtiɗo ɗum noon ko séminaire tigui puɗɗotoɗo hande e janggo ɗum saabi noon jayde wi Macky kidnap ses ministres jayde Walf Quotidien Walf Quotidien koye dawrugol kono koye fannu goɗɗo ha joni caɗele kay walla mbiyen ko crise jogori tigui nadde e gomo witego taxaw Sénégal ɗum noon hollitama ko ɓe ganduɗa ɓe kam nanggoran Idrissa Seck mo joom lande rewmi ko noonne kadi e nanggoran ɓe Khalifa Sall tekkere ina luuɓa hakkude mabɓe e wiide jayde nde Rewmi Quotidien ha joni e dawrugol nde wi tigui ko polémique manam ko ha joni ko goɗɗi ganduɗa ɗini ɓiili hakkude yimɓe nanggoranɓe Issa Sall e ɓe ganduɗa ɓe ko woɓɓe tawi koye nder lande pur ɗum ɗon noon en tawi nder jayde Rewmi Quotidien ko noonne kadi goɗɗum ko Pape Gorgui Dieng mo ganduɗa ko menoɗo ɗo wonde jagoɗo kalfinade ko fate banggue cukagu kanko tigui joni o arti ko guuɗi jaji e nder nden ɗon jayde o leti wonde ko APR oɗo saaha kay ko landa mo ganduɗa o ko baɗɗo ko wiyete ko hono mal organisé eno wiri manam ko landa mo ganduɗa o tan joni o juɓɓudi muɗum ina foti yurnitede jayde Stade coftal ɓalli ko ɗon guddirten caggal nde hewɓe jewni ko fate banggue football ko photo Sadio Mané ko noonne kadi Idrissa Gana Gueye Mbaye Niang ko noonne kadi Aliou Cissé keblinowo kippu guendiji leydi Sénégal jayde wi noon ko caggal kay nde ɓe gummi Coupe d'Afrique baro teddugal leydi men Sénégal e fuɗɗode saison munen e nder kolobaji mabɓe aɓene mbaɗa gueɗe mantiniɗi woni Sadio Mané Idrissa Gana Gueye ko noonne kadi e Mbaye Niang Aliou Cissé photo muɗum ne tawe e nder jayde Stade
ganduɗa ko fédération sénégalaise du football kañum joni joni o yettimo kono kadi jarnimo mantimo e golle makko ɗe o wanno ɗum ko caggal nde ɓe banno ɓeeto e ko yewti coupe d'Afrique des nations ɓennuɗo kono tan holitama ko naati koye banggue boñ onon fédération ɓattima fodde 2 milliards woni milliards ɗiɗi e koppereji CFA gasi ha laaɓi ceerno wadde Amadou ko ɗum uddi roɓindu jayndeli meɗen woni stade jaynde coftal ɓalli hande noon en payate goɗɗum woni les amis de Daouda Dia walla mbiyen sehilaɓe Daouda Dia ɓe ndendini balle ɗe ɗon balle noon ɓe jogori ɓe paani ɗum galle premier questeur mo assemblée nationale ni wiye Daouda Dia ngam tan ɓe ganda dañi caɗele e ndiyameje ganda tampini ɗumen toon to Fouta ha e gani e Dakar wonɓe ɗo yembal ne dañi caɗele en kettoto hen noon biyeteɗo Maymouna Cissé kanko haali e ngal ɗon dendagal jogui dande moɓɓe kanko Maymouna Cissé haali e haalirde Fatimata Korera yomon Pindi TV hande non min garno do galle Daouda Dia caggal non de ganduda wiyeteɓe association les amis de Daouda Dia garno won ko gaddinimo mi totta jogini rek micro oɗo mo ganda kañum woni président o haalna men kanko woni holon e association holdum saabi ɗum miɗo wiye Maymouna Cissé minen jogui association les amis de Daouda Dia e département Dakar donc maintenant ɗum woni wonata département Dakar woni national mais ɗo e département Dakar miɗon gondi e Daouda simin dañi caɗele o daroto simin kajurimo kala ko min jiiɗi tan homo hen après min nani noon probléme Fouta eɓe mbaɗi inondé sinistré noon toon keewi min mbi pourquoi pas minen hande min ummo en tant que les amis de Daouda Dia min mbaɗa récolte de don min gaddanamo on nabana wuuro nam ɗum woni affaire o non wona ɗum ɗo woni premier don men min ɓooyi wadde ɗum par ce que déjà les amis de Daouda Dia gonɓe Guinaw Rail Sud 30 maisons nan toon kamɓe fof koɓe mbaɗɓe inonde dimanche ko toon min payi nawande ɓe kamɓe ne ɗum waɗi so min gaddani bagage kewɗo dimanche toon min payi pour nawande ɓe kamɓe ne bagage koye inde Daouda Dia pour min ganda ɓe gondi e Daouda Dia mais kala koɓe goni e jow siko jaam siko mette Daouda nan daari waɗi minen fof hannde min mbaɗi volontaire min daari pour waddemo soutenir e oɗo par ce que wadde ɗum ɗo tan min mbawima waɗante kam komin jiiɗi fof mo daari hen doole makko fof totti min kalis komin cukalel fof e aduna o daroto hen minenne ko doole men tan min mbawimo waɗande min daari hannde ɗo wawi yaade fof e ɗo foti yaade fof wawi yaade min en tant que les amis de Daouda Dia min jahanama toon hande probléme Fouta o ɓuuri musde sah gonɓe e Dakar par ce que Dakar ne jogui assainissement Dakar ɓe jogui darannoɓe kewɓe mbawɓe ɗum waɗande kanko noon ko kanko tan deeko kanko deeko tan noon minen gonɓe caggal makko minen tan mbawimo wallude e oɗo affaire par ce que hande ko ɗum woni foof hay soko sanke goto simin nayi ɗum wuuro makko wiya ko les amis de Daouda Dia welate makko omo wawi wadde ko ɓuuri ɗum mais ko neɗɗo wawi fof wallede ɓuuri kadi nayen weeli ɗum waɗi ha min daari hen eyyi kay Amadou Moussa ena moƴƴi tan neɗɗo saaha fof ko sena daranoma e won banggal kañumne so dañi caɗele en retour annene mbaɗa feere no ballirɗa ɗum saabu wallede ne weeli kono kadi ballowo so wallitama kadi ɗum ɗon kadi ina ɓuuɓa ɓerde ɗum saabi noon kamɓe les amis de Daouda Dia ɓe gummi ɓe mbaɗi haqqe doole mabɓe ɓe paani ɗum galle premier questeur ɓe ballita ɗum gam wawa wallide ɓe ganda ne daari caɗele toon to Fouta Aissata ko hunde wonde fayida sabu so tawi neɗɗo ko mbiyata ko ne wayno ruttete manam ruttade caggal ala ko bonnata e kala e sah so tawi ruttade nde kay wonko saabi aɗa rutto sabu heewi ɓe ganduɗa ɓe gummi ko Fouta walla gummi koye nokkuji mumen gaari ɗo tawi ko muɓɓi guite kewani yiide caɗele ɓe ganduɗa ɓe nan toon to Fouta walla nan tan nokkuji mumen ɗum ɗo ko gueɗal bangal fayida saabu ɗe caɗele ɗe ganduɗa ɗe keeɓi toon to Fouta jomumen mbaɗa ha joni ndendina doole mumen gara kollire kadi omo ganduɗa ko Daouda Dia ƴetta doole mum e mbawka muɗum wadda hen yettaɓe kadi on tuma ɓe mbawa nawde ɗum nawande ɓe ganduɗa ɓe ene guuri ɗeɗo caɗele ko hunde ganduɗa nde ne waɗi fayida kadi ko geste mo ganduɗa o moni kala ene foti ɗum yonnude saabu heewi no mbimi nane yimɓeɓe ganduɗa ɓe ɓuuri temedere leader nanɗo hen e nder wuuro lamorgo ngo caɗele ɗe ne mbaɗi nde ne wayno ko wona hen tan mbaɗi gueɗe baɗe ni kanko noon ñalawma hande o waɗiri hono ni ko hunde wande fayida no fewi hunde wande fayida wadde kanko premier questeur to assemblée nationale monsieur Daouda Dia o addi hen kankone konguiɗe makko en mbatta sona hettade ɗum eyi ko adi fof ko salmin d' abord e bismadeɓe kamɓe arɓeɓe kanko mawɗo mabɓe Maymouna Cissé ganduɗa ko soko moƴƴo dariɗo kadi mo ganduɗa hoore maɗa hewani dilli kono ene heewi golle moƴƴe ɗe waɗata ɗum ɗo wona joni fuɗɗi nde waɗata lancé mouvement les amis de Daouda Dia nde mi tinani
ko kanko yimɓe makko ɓe mbaɗi ha pari ha ƴetti ñalawma ɓe mbaɗata lancé o ko ndem ɓe teddidiri ɓe mbi yoɓe andu ɓe darni ɗum ɗum woni guppumi noon ko mbaɗan noon fof jam tamuɓe hen guildena hannde ko jamma e ñalawma ko aɓe jooɗo aɓe mbaɗa réunion ji aɓe mbaɗa cotisé kalisaji ko kewi fof ngam mbaɗa hen juuɗe mabɓe ɗum ɗon ari kadi mi tinani heɓe noddimi hanke mbi aha enani inondation no Fouta galleji boni toon won miskineɓe hen lorluɓe kamɓene gonga ni ɓe ngala kono ɓe jeehi ɓe jirli e yimɓe he goto fof woodi ko waɗi ɓe waɗi wutte ɓe mbaɗi paɗe ɓe mbaɗi kalis ɓe ndenni fof woni keesuji gonɗi ɗo hen ɗi ɓe gaddinima ɗum hannde pour nawa ɗum Fouta minen ko beele mawɗo e am gati mi ɗaminanoki ɗum kadi ko teddugal mawgal Foutankoɓe wonnoɓe ɗo henne mbaɗani ɗum kamɓe so wona kanko heddiɓe fof ko julfuɓe ko ɗo henne Dakar goni kono hatta gollal ngal tan jaarigal ngal tan jooɗiɓe haɓe daari nde ɗo darde ɗum noon kamɓene mbiɗa jarnoɓe no fewi mbiɗa yettaɓe kadi mbiɗa yettaɓe e nde ɗon darde mi weltima no fewi kadi ma yetto Fouta so Allah jaaɓi inchallah mami naw ha toon mi yettini toon kadi mi wiya ɓeɗon ko ɓeeɗo daari golli ɗeɗo golle gollen ɗon Fouta ɓe gollen hannde ko Fouta fof ɓe gollani wona goɗɗo ɗum noon mbiɗa mbiyaɓe jarama kamɓe no fewi on noon jarama eyi o holliti weltare makko Amadou kankone e jarnude kala mo ganduɗa addi ballal e kala mo ganduɗa waɗi hen doole muɗum ko noon tan no mbinomi nanni saabu ko neɗɗo mo ganduɗa vraiment ene uddirani dami moni kala kadi ko ɗum kadi woni normal saabu so tawi a woni leader to banggue dawrugol woni politique kadi base ma woni ko toon to Fouta normalement koɓe mbiyata ko so tawi jubbol lamminima woto hejjiɗ wadde maggol nebam ɗum ɗon ko puɗara rewi ɗon eɗen gandi wonko firtata ko heewi ɗum ɗon noon ɗum ɗon woni ko hejji hani kanko monsieur Daouda Dia premier keesal toon to assemblée nationale ko gueɗal ngal ganduɗa ngal kadi omo ɓooyi ɗum wadde so tawi a daari saabu hayso wona ɗeɗo caɗele wonko teski kala e saaha so tawi won caɗele keɓɗe toon walla wonko yi to banggue ne foti joni joni o safrede hayso tawi laamu ngu addani hen ne wayno doole mum kanko ko jogui ko to banggue mbawka makko e to banggue doole makko omo waɗa ɗum en jii ɗum e guure kewɗe hande o to banggue Dande Maayo e to banggue Goudron e to banggue dow jeeri omo waɗa gueɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe baɗɗe fayida no fewi noon tigui amo waɗa gueɗe baɗɗe fayida toon to diwan mo Fouta ko ɗon tan kaɗeten bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV arani tokara Pindi TV de Amadou haali gonga tokara Pindi TV eyyi ko noon ɗum noon tokara Pindi TV ko musidɗo men o wiyete ko Hasim Sall kanko inniri hoore makko Pindi TV ɗum ɗon kadi ko welle mawɗo ko firti wonde aɓe batti hakkille no fewi e ko watte ko kadi ene weeliɓe kankone en beltanimomo en teddinirimo kadi kankone no fewi noon tigui teddinirremo tan e jarnudemo no fewi kanko Hasim Dia Hasim Sall Seydi Sall on jarama bandiraɓe hettiyankoɓe ko tottude won aadi tan so Allahu lamdo jaaɓi altine pandiɗo o ko wiide tan Matti Simal Allah jarama e ballal chat